Ya an derɗam darode de video lam ɗo miɗo yelo a watanagol hakkilo diga arande ha yahugo ragare heɓa pama ɗume jum mi wari wolwango man dow maka. Assalamu alaikum warahmatullah. Derɗiraɓe mi silminake dow mon, mi hofni on kala ha taweteɗon nder duniyaru fu. Mi wari ha mi wolwanen kuje seɗɗa. Derɗiraɓe to ngejjitayi miɗon wannen videoji ko salino dow ko larani ko sakitini en enen fulɓe en développayi boɗɗum en ɗollori ɓawo ɓurna kala ha kujeji zamanu fu en mbi lawol ngol en tokkata en gabda ene ma en développa dow ko larani sukurla mai ɗo don taskitake boɗɗum ɗuɗɓe nder moɗon darino videoji ɗiɗi wanno arandewol e ɗiɗaɓol e tataɓol on gi bo mi waɗi banta mi darni waddugo ɗi. Derɗiraɓe ɗum sukleji boɗi kayru dalila mai ɗo mi wi hande accu ha mi wara mi wanna en videowol feere lattigol très important ha nayi en sakito en bolwa e dow maka. Ɗum hunde on ɗeɗe ɗe bolwanoɗen ko sali no woɓɓe feere foti meɗai nanaka ma bo andani ɗe no ko woniri. Ɗum hunde on très important hani en taskito derɗiraɓe enen fulɓe. Hedde ko mai ɗo ɓen ɓe andayam inde am Adamu Haruna, fawnateur Jengol Pulaku TV e nanta hala marketing. Derɗiraɓe mi yiɗi mi wolwana en seɗɗa dow ko larani duniyaru no yahirta, dow ko larani hala numérique. Derɗiraɓe en mbiya en sakitake enen fulɓe, en sakitake en jata yeso e ko sakitini en ko hani gaɗen heɓa jehen yeso. Derɗiraɓe ko hani gaɗen jehen yeso kam dede no duniyaru man yahirta fu enen ma seɗen kamɗa en jata be maru mi tan min paami. Ko mi yiɗi mi wolwana en mi yiɗi mi wolwana en hala numérique dow ko larani crypto monnaie. Derɗiraɓe ɗum ɓeɗon nana ɓeɗo wolwa hala bitcoin, hala ethereum, hala tether, hala simcoin, hala ecoin, hala dede ko ether connect ma bo en mbiya efi ko ECC. Derɗiraɓe ɗum ɓeɗon nana ɗum ɗo wolwa ɗum e anda ɗum ɗume jum woni ɗum. Woɓɓe feere to jeeyi babeji feere ɗum joɗake ko ha kawrille nana ɓeɗon bolwa ɓe mbiya crypto monnaie, monnaie numérique, noye investissement en ligne. Ɗuɗɓe ɗo nana ɓeɗon bolwa banni mais anda ko ka nufoto, sei ɓe nana ɗum ɗo wiya wakkatiji kusitiɗi ɗo dede kala ɓe investisi nder numérique nder bitcoin fu tammi nanugo belɗum mais goɗɗo ɗaɓɓititta andugo ɗume woni bitcoin mai ɗo e no ka salorton. Derɗiraɓe komi yiɗi mi famna en musamman enen fulɓe no sakiti ngam ɗuɗɓe nder meɗen anda kujeji ko larani numérique man bitcoin ɗo e duniyaru mai ɗo bo ɗum tammi sanjago dow ɗo yeso. Derɗiraɓe ceede en naftirta franc CFA ko dede dollar ko euro ko naira ko cedis. Derɗiraɓe ceede ɗo ɗe tammi majjugo ha duuɓi garandi. Ɗum pat ɗum tammi hotugo anli e ɗum ɗo hutana be ceede numérique bo crypto monnaie en mbiyata ɗo. E to en andanayi ɗum kam noye en tammi yarugo bone. Derɗiraɓe e en ɗon giya derɗiraɓe ɗuɓɓe bo dede leƴƴiji ko ɗiɗo ɓe développe en jiya himɓe ɓe gaɗi ceede ɓe gaɗi jawle ɓeɗon nyiɓa ni ɓeɗon gaɗa ni. Derɗiraɓe woɓɓe feere yama e to ɓe keɓata ceede man. Derɗiraɓe ɗum nder crypto monnaie on ɓe investisata, ɓe investisi neɓi. Derɗiraɓe diga wakkati bitcoin wangi ɓe sodi bitcoin ɗo ɓe instoki ɓe sigake ɗum, ɗum hosi duuɓi ɗum hosi valeur. Goɗɗo sodino ɗum hakkilai ɗum ɓuray je boro 10 ko borol ko boro 20 ko boro 50 jotta o lattake millionnaire jo ko milliardaire. Mais enen en joɗi en cakiti ha joni man ma ɗum wari ɗum holla en ɗum mais en kamanta famugo ɗum. Bami wiyata on ɗo bo derɗiraɓe kujeji mai ɗum tammi sanjago. Derɗiraɓe nda téléphone am ha mi fiyana en video ɗo mi accana on gol sera ɗo on dara seɗɗa on nana dede ko oɗo ɗo wiyata e go ɗum tammi on famnugo hunde feere seɗɗa. Video mai ɗum ɗo en français. Derɗiraɓe en nane en pat meɗen ensemble. 3 000 € et il y a des gens qui gardent leur argent maintenant sur Internet parce qu'ils ont fait des études du monde actuel et ils ont vu que dans les temps qui viennent, il se pourrait que l'argent en papier disparaisse et que les transactions maintenant se passent par Bitcoin ou même par d'autres monnaies Internet parce que vous devez savoir qu'aujourd'hui, il y a la monnaie sur Internet qui n'est pas le franc, qui n'est pas le dollar et des gens qui ont vu le futur du monde sont. Derɗiraɓe en darnay ɗum banni mi tammi on nani dede ko wi ɓen faamuɓe duniyaru no yahirta e dede ko tammi warugo yeso ɗo ɓeɗo sigo ceede maɓɓe ha internet ɓeɗo soda bitcoin soit ethereum soit tether soit simcoin soit ecoin e ko nandi ɓe majum ɓeɗo sigo ton ngam ɓe andi yeso ɗo duniyaru man sanjoto. O wi ceede en jogoto biyeji franc CFA moyen ɗo ɗum tammi majjugo. Derɗiraɓe e leƴƴiji luttuɗi pat bo ɓeɗo kabda ɓeɗo paama isin dotti en ɓeɗo jangina ɓikkoy maɓɓe ɓeɗo gaɗa formation dow ko larani kujeji numérique man ɗo ɓeɗo paama ɗum ɓeɗo giya ɗum salorto mais enen en gatana ɗum hakkilo. Bana enen man ɗo annanɓe ɗum man ɗo wonɓe nder majum man ɗo kaɓanta wollugo pamtina en dow ko larani hala man ɗo ɓeɗo gara ɓeɗo keɓa ha majum feere maɓɓe ɓeɗo nukki woɓɓe feere kam giɗama woɓɓe feere découvra hunde feere wiye crypto monnaie ko bitcoin ko ethereum ngam hamɓe ma haɓe yaha ɓe investisa ton heɓa ɓe keɓa. Goɗɗo feere ɗo yiya banta to duniyaru man pat andi ka ɗo banta ɗum lattoto keɓal muɗum ittoto. Derɗiraɓe na ɗum hunde keɓal maɗa ittoto to himɓe ɗo découvra ɗum himɓe ɗo kota gal tomme ma an to hakkilaki keɓal maɗa ɓeddata ɗum ma bo to a anda.
don deriraɓe video ma ɗum yiɗangol juuta mi tambi on paami essentiel dede ko mi yiɗi wollango en dow ko larani numérique duniyaru ɗo sango deriraɓe ko ɗume ɗum pat ɗo warta en ligne kuuɗeji ɗo cala kujeji mai pat ɗiɗo latto décentralisé ɓe ɗo décentralisé ɗum warta na ɗum yimɓe kuwata ɗum kujeji on lattiɗi dede ɗum blockchain tan kuwata ɗum roboji on kuwata ɗum deriraɓe en pintane ɗum en gatane ɗum hakkilo en formé dow majum bawon ngi min ɗon ngala seɗɗa seɗɗa jottama ɗo ni min ɗon débrouillé seɗɗa min ɗon ngala formation en ligne min ɗon joɓa ceede min formo e min ɗo kabda bo dede ha min nani crypto monnaie ji intéressé min fuu min ɗo soda min stoka seɗɗa man ɗo deriraɓe en kabde en pammeɗen jotta zamanuru ndu wonde wakkati ɗo ta wona goɗɗo wala crypto monnaie ji woni nder majum ko gotel deriraɓe soit ɗum coin soit ɗum token habdu sodu ko qualité ɗiɗi ko tati stock ɗum waɗu ba yejjitani ɗum a wartatama ngandi mara dow majum banta ɗum ceede on a waɗi hatton mais ñande ɗum sanji man banta ɓe wiyatama ɗo deriraɓe a tammi nanugo belɗum mais so fiki tan en anda investissement en ligne dow ko larani numérique may ɗo ɗum risqué soit a gagna soit a perda et c'est to a formake dow majum bo a andata ngam coins ji ɓuri ujuneji ha duniyaru jotta mais c'est to a formake dow majum a anda no a sodirta je to hani a soda deriraɓe ɗum hunde bo lattide daguide ha islama duniyaru pat ɗo hutinora be majum lesɗeji duniyaru ɗo pat ɗo hutina be majum mais enen ɗon en ɗo sakiti ha majum en andana ɗum hakkillaji goɗɗo feere to ñami haari wimama ɗum haramu ngam o andana ɗum o andama ɗume woni ɗum deriraɓe en pinte dow majum mi tammi on paami ɗum derɗirawo moɗon Adama Haruna fondateur Degol Plago TV en nanta haala marketing deriraɓe nda numéro am je WhatsApp marɓe haji contactugo yam fuu en mbawa matotirgo gal ton on jarama wassalamu aleykum